Assalamu alaikum sakira meɗen worɓe rewɓe tawaɓe e ley suudu meɗen Faso Cibaru TV. Bisimilla moɗon e ley yewtere meɗen nde min puɗɗi waɗande joni nde. Hande ndu nen tawa joyi lewru meɗen août hitande meɗen unaɗiɗi en tawdama du e Boubacar Dicko no watta fa kalen haala kawrital gaɗunogal e go'o lewru meɗen août ko yadanta e waldere wiyetende Mouvement pour la culture de la paix et l'amour de la patrie. Nde ɗo waldere du nen andi e ley go'o lewru août waɗino hawride mawde e gallure meɗen Ouagadougou. Amma ki ɓureten haalde haala muɗum ni yo dokke ɗe ɓe ngaɗi sabu kamɓe ɓen ɓe mbenana waldere maɓɓe yo waldere ni yimɓe daraniɓe jaam woɗi fa handem yiɗuɓe leydi moɓɓo. En jii du e ley ngal ɗo kawrital hooreɓe heewal fuu noddama toon alhaali neɗɗo biyeteɗo excellence Saydou Maïga o noddama toon, woɗi fa handem tabital pulaku noddama toon, woɗi fa handem du Babali o noddama toon. Ɓeɗo yimɓe kalten haala moɓɓe jigitinta do Amiru tawama toon. Boubacar Dicko ɗum min jogiɗa yettinde suudu baba e ley ngal ɗo kawrital a fottoy toon. Non wori Isuf Diallo so gonga ni ko mbawɗen jogitade ni hono Samuel Kalgundo kanko wonno hoorejo ɗum wonno dental daranigal wiɗade fa ndaara kam du ɓiɓɓe leydi meɗen moy en wonno no gatta juuɗum en fa jaam warta le leydi meɗen e ɓe mbowi wadde ɗum tawi hitande fof ɓe jooɗo ɓe eta ɓe ndaara wooda yimɓe ɓe cappi ɓe mbiya ɓe wonno ɓurɓe daranade ɗum ndelle ɓe mbiɗa ɓeyde fuu en kawri muɗumen toon jon noon no woodi yimɓe hokkaɓe ɗum wonno ko mbiyeten moƴƴe ma walla ɗum wonno ko anditirte jomiramu en golli ele ɗon kanko Alhaji Mamadou Bari ɗum wonno antirte ɗo no Babali mo wolle yimɓe noon hokkaɓe. Amma so wiyama hono dokkal arandiyal cubde aranderi so wiyama go'o ɗi tati fa waɗa joyi fof kanko wonno go'aɓo on e ɗum wonno hono aduɗo wonno desewal iniɓe ɗon no drapeau ko hollata ni hono ɗe yimɓe suɓaɓen fuu kanko wonno ɓe jurni ɓe ndaari golleji makko e darde makko na yiya e dow wallugol no jaam e deƴƴere wartite e leydi meɗen. Donc hokkama du alhaali ɗum wonno hono ko wawi hollugol Souley Kayna ni ko wawi hollugo ke kanko wonno cuɓaɗo gaɗa majjum ɗo yiɓe mbarjito jomiramu en kanko on ɗo heeɓi ɗo no mbarjitari mbarjitani ni ko yata ɗo no ujunaji temedere ɗum wonno ko wiyete 500.000 ɗum wonno woɓɓe ne mbiya una hemde woɓɓe mbiya ujunaji hemre ndelle ɗum wonno ko o barjitira eɗen andi no wayi hono ko wiyete adugol hayre faɗɗa dow wamde joni noon hokkede no weeli par ce que e ɗin wakkati kanko Alhaji Mamadou Bari on o tawaka ɗon mo tawa fa ɗon no leydi Yasine joni noon aɗa andi yo o goto do yimɓe ardiɓe tabital pulako hande le bureau kesso natur o e ndelle o yemiri ɗon no Hammadou Dicko hoorejo tabital pulako Burkina Faso e bureau on jiya noto do inde makko dow to won to kawɗe noon no Hammadou Dicko hoore tabital pulako du e tawt fa joni du yoga e yimɓe bureau ɓe jeeyi ɓe notoke do inde Alhaji Mamadou Bari ndelle kamɓe wonno jaɓuɓe ɗo no dokkal ngal to do inde ɗo no Mamadou Bari. Mais gaɗa majjum nden en keeɓi yewdidde kanko Alhaji Mamadou Bari on hono ko nanɗen o wiyani o wi kanko de ni wonno go'o fa tawede wiye golle makko anditama de jawdi deke e dow ko hokkete ɗum ndelle eɗen andi yo neɗɗo ni so gonga Allah hono gollitirowo jawdi muɗum fa heɓa jaam e deƴƴere wona le leydi meɗen gollitirowo jawdi muɗum fa hoolare wona hakkude ɓiɓɓe leydi meɗen gollitirowo jawdi muɗum du fa walta ɗon no laamu leydi meɗen kandu no jogorto hoore muɗum so gonga ni Alhaji Mamadou Bari usine makko ɗon no ndiyam Babali ɗam ɓurɗen fo anduɗan si en mbi en kaalan haala haddi gurdam makko haddi kanko o du no o wallitirta fuu weetan tawi en kanta e haddi ballaji makko ko mbawɗen jogita tan ni yo nokku noon so gonga Allah ni gaɗɗo barke san yo nokku du e ɗo ƴurata kanko wonde mo waɗa dokke mawɗe mo wallita kawrte mo wallita yimɓe ɓe mbawa mo wallita sukaɓe jokkolɓe e rewɓe no watta fa tawi kamɓe no gurdam muɗum e yaade yeeso ndelle ɗo ɗum le fuu woni ko laata sababu de kanko wonde o laata ɗum ko e cuɓaɗo le yimɓe cuɓi hitande sabude fa e kawrital ngal en jii ndiyam e yaranguji fuu kanko hokki ɗon mais min kam mi watan e ley ɗo gonnoɗan a yewtida e makko o wi goo noon fo hokkare ceede mi wima kolla o wittina ɗe nde mi natta hakkude mo hakkude Barijo e Diallo Diallo so wi ɗo soɗe jettami Faso Cibaru gaani soɗe jettake fa yiyatade ayi ndelle hollude ni ke o gollan amma o heɗata ko goɗɗum ruɗo wata e makko ɗum tan yo hollude ke o neɗɗo ni primo heɓi o na yaada e ley ke o waɗata woɗi fa hande ndu no wallita leydi meɗen Burkina Faso sabu kanko no welna ɓerde makko e wattude jungo makko jango ndego dayi wona adadu jawdi ko joom hokka ɗum darata par ce que ana anndi ko mbi ɗum hono adugol ujunaji hemre hokka Babali o dagu adugol hayre faɗɗa dow wamde joni noon hatta ɗum fof welimo e ko nodduɗenmo kalde makko du en jii weltare e makko so gonga Allah
ndelle eɗen ñaago Allah du tawede golle on yaara yeeso ko mbiɗa ɗum hannde ndiyam babali ɗam sarusiji meɗen Burkina to ƴurɗa fof a tawan ɗam par ce que eɗen miccito fay hannde ɗum wonno no sarusi biyeteɗo ɗo no ardiɓe ɗo no haala firtoɓan leydi meɗen Burkina Faso ndelle babali on kam woni ko wiyete sponsor muɗum officiel si en daari département ji ministére ji kewɗi nokkuji kewɗe en tout cas si a waɗi fo hannde a tawan ndiyam babali ɗam e golleji ko babali gollata ɗum ɓuri en tout cas hannden yareede les nokkuji meɗen fof hollatano tan ni alhamdulillahi gollal ngal no woodi barke sanne woodi haddi doole mo wattata le majju ndu fa taweede ɗum laatake hunde noon ko woodani ɓiɓɓe leydi meɗen jarɗo fuu taweede hakkille muɗum no waali jamu muɗum no ɓeydo sembe muɗum no ɓeydo fuu ɗum wonno ko darani inchallah min ɗon firtana jelgoɓe ba'aɓe sabu a wi salɗu laamu ke daranta firtagol ɓandu warana ni wiide keso ballon no fiɗe Burkina ɗo ma yaasi Burkina fuu nde a heeɓi ndiyam ton jaɗa fo babali joyere ballon ɓe fuu ndiyam babali jaɗata ardiɓe haala firtu ɓandu fuu mbiɗen jonka wona fay haala ballon tan koye ardiɓe haala firtu ɓandu fuu ndiyam babali jaɗata